weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrika takkusana yoni to dumga wuro alpha e nder galle ceerno mouhamadoula amin ly to ɓokki sabbundu e nder galle ceerno mahmoudou thiouna ko on waktu yoni ha to cankona ɓoggel e nder galle ceerno idi annasi ɗo cankon kami galle ceerno ahmadou athia di ahmad sumboy ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal caggal remoɓe maayo remoɓe maaro taweteɓe to reeso beeco ha to dagana kolliri mette mumena caggal nde laamu ngu yiɗi joddade mabɓe kolliti kamɓe fandare mabɓe ko jonde jagorɗe kono ɗum kono laamu ngu ƴetti pellitala yewde kala ko fati e gaddoygol maaro caggal leydi sénégal beele ɓe mbawa humtude haajuji mabɓe to leydi mauritanie gendarmerie national mo noksoɗa holliti fawi juuɗe mumen joyo hen goto ko debbo yeeyoɓe huuɗo bonko ko kame kokka yina ɓe jeeya ɗum koye nokkuji mawɗi kaptorɗi kewɗi tawama e mabɓe to leydi mali fiyande ne jokki toon to ani fiisa ñalawma hanki o laamu leydi holliti waɗi toon fiyande jeegoma ko waɗum ko convoi gewde toon to gawo foftinoɓe toon to almoustarata oɗo saaha ɓattima to ani fiisa gam nottade e lulde koninkoɓe leydi mali piyande taweteɗe hakkude koninkoɓe leydi mali kame robel mo allah jowwata to leydi guine konakiri hande waɗi hitande koɓe munna e nder leydi ndi hay goto yiyani ɓe anda kala ɗoɓe mofta ɗum woni billo ba fuñe maggue yogay heddiɓe wonɓe kala société civile guinéenne kolliti hen mette mumen mawɗe no fewi kabruji men manamen ha to niger may jaa toon to Guinée Bissau Eswatini RDC Congo walla Congo Brazzaville joolam jaɓeri manaw men ha to Iran kame États-Unis de Amérique musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen an jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwruka en tokkore di noro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitimi hen koye mabɓe ɗo ɓe jambittanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtanoka e ko gorel te safrata ɓe mbii alhamdulillah gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tongoje gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Djiby Sy wi ko fettata aadi mo addire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV
ceerno Djiby ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby ko jaadindo ɓaalo wala danwal kala ganndo bidde laaɓaaɗo leɗɗe ceerno Djiby ne safar rafiji kewɗi ɗe jiiɗa ciirola omo safar rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam site rewɓe ronkoɓe sowaade rewɓe ustoraɓe dawago e rewɓe sattoraɓe kala ceerno Djiby ne yawrana worɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala e on fannu ceerno Djiby ne jogii leɗɗe wiyete ko muuɗa hirna ƴetta ɗum joni joni moosa nofuru ceerno Djiby ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni ceerno Djiby ene jogii pegge e usula ɓeydooje arsigaji pirtoji dabruji ceerno Djiby ne wiye denndaangal kiline mum to mawɗa wonde kala so tawi on paamodiri leɗɗe ma e safroyima jettoma hano hannirta ni ceerno Djiby ne jogii leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto ene safra fodde sappo e tati rafi fannu goɗɗo ko fodde sappo e jeenayyi fannu tataɓo ene safra fodde temedere rafi ceerno Djiby ene anndina denndaangal kiliyeɓe mum ewro sahaa joni mo tawe to Wourossogui so tawi a ari ha Wourossogui yaltirde Wourossogui lawol faade nabbaji dernier station so tawi a limima banggue ma ñaamo ma tigi galle ceerno Djiby walla so tawi ari ha ɗon to station so tawi a noddimo ma hemmo hano hannirta ni ceerno Djiby noon numéro makko leydi Sénégal tawi ko numéro appel mbatta ko 78 128 35 98 ceerno Djiby numéro makko WhatsApp ko numéro leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby ko bawɗo listikar ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno Djiby wonande yiɗɓe nder listikara ko 2000 francs CFA omo jogui numéro Wave e numéro Orange Money numéro makko Wave e numéro Orange Money 78 128 35 98 ceerno Djiby ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni e base makko ne golloto Nouakchott en tawi ɗon meñi ko wiye ceerno Alassane Sy sa jokkodire e ceerno Djiby tawi ko leydi Mauritanie gonɗa to Nouakchott ma o jokkodire e ceerno Alassane Sy ceerno Djiby ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe nasande jeenaya morse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase jeegoma yonti kumpital men ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba takkusana yoni hatu nan ka galoya nan ka FM galoya ko on waktu yoni hatu yelo FM galoya haalirde nan ka FM galoya kono ne kadi haalirde gayna ko nammarela ha faynma to jokkere ndam kiidira ha to radio tata Cheikh Oumar Foutiyou Tall kono kadi ko on waktu yoni ha to beeli hela wuronaye gueloɗi ha to ñiɓirde wonande président suudu SAS joɗorde moma to immeuble Keɓe eko taari ɗum kala ene jeeya e kabaruji men leydi ndi Sénégal gartatena koye ɗe diƴƴe ɗe ganduɗa jagorɗo leydi Sénégal kame laamu leydi Sénégal o saaha jertini ɗum ɓesguji leydi ndi kala ha tenti noon ɗe diƴƴe gonɗe e saseji jeeyeteɗi yogay nokkuji kala e booli taw ko ɓumnaɗi taw ganduɗa marque baɗaɗe en ɗe ala kala ɗo tumni haydara jonde joɗinode ton to ICAD woni université Cheikh Anta Diop ɓe kolliti kala temedere capanɗe jeetati ɗiɗi ndi limɗa kala wona ɗiɗen société ji pewnuji diƴƴi gona keptinaɗi teni kadi diƴƴe ɗe gona laaɓɗe gandaka soɗe mbawi duumade ko juuti e ko nande ɗum kala nde tawno so tawi joomum yari ene wawi rokkude ɗum caɗele mawɗe no fewi ko wona ɗum ko noon gendarmerie waɗino patrouille yo gayleɗe dañino uddude ken tolno e sappo e ɗiɗi taw kadi ko isine pewnowo ɗeɗon diƴƴe ɗum noon ko hakkude Dakar ha fayma Mbour toon Pikine Thiaroye Yeumbeul Keur Massar ɗi nokkuji kala dañino uddede hen ko heewi ɗum noon wonande laamu ngu hocci hen pellital hadde yimɓeɓe ɗeɗo hen diƴƴe ha tenti noon yogay boisson ngaji pewneteɗi taw ko jarateɗi ɗi gandaka no fewnira guilay ɓeeto mum e gaz e ko waɗa hen ko kala ɗe gueɗe kala ko gueɗe dokkoje rafiji no fewi nde yimɓeɓe ɓurata rentade hen no fewi syndicat gollotoɓe leydi ndi Sénégal ko ñalawma janggo ɓe jogori hofde juuɗe mabɓe e nder leydi ndi Sénégal kala
ngam golle wasde wodde jeyi sababu non ko wiideɓe kala koɓe kalduno e laamu leydi Sénégal ala kala ko laamu ngu waɗi hen haydara jagorɗo noon noddi jonde ñalawma hande o beele ɓe kalda beele ngoɗo hofgo juuɗe wasa latade ñalawma janggo o woni hen noon notima ndeɗo jonde woni hen kadi kolliti jarani ninde jonde saabu e kala saha so jonde waɗama ɓe kaldi haaɓe nandiri ɓe pamodiri so tawi yeehi ha ɗum ɓenni tan laamu ngu artata koto wonno ɗo ɗum noon ɓayde ko noon wayi kamɓene hande o kaptordi mabɓe ko hofde juuɗe mabɓe haduno kala anda laamu ngu noon huccana gueɗe ɗe ɓe jamiri yo ɗoftoɗe ɗum jeeyi sababu noon hande maɓe ketto kay laamu ngu no fewi kono ɓe kolliti nde jonde haɗataɓe janggo hofde juuɗe mabɓe woɗɓe kay yiɗɓe hofde juuɗe mumena wonande ko syndicat ji gollotoɓe Soneleka catal tamɓingal kubbama leydi ndi Sénégal hande onon subaka sanga gollal subaka kamɓe kala ɓe takki boɗejo walla ni ɓe kaɓɓi ɗuma ngam hollirde mette mabɓe ɓe kolliti ñande 13 ndu lewru hawrata ko altina paaɗo o koɓe hofoɓe juuɗe mabɓe hakkude 14 koɓe waɗaɓe conférence mabɓe mawɗo no fewi ñalawma hande o noon ɓe kolliti hen mette mabɓe mawɗe no fewi ko fati banggue primaji mabɓe ala kala koɓe keeɓi e dow ɗiɗon fannuji saforoɓe e leydi ndi Sénégal ɓenne hollinnoɓe mana tan hofgo juuɗe ñalawma hande o ngam hollirdeɓe kay wonande fannu santé o aɓe jogui hen caɗele mawɗe no fewi ɗi duuɓe kitali kala koɓe kalduno e laamu ngu kala ala hen ko gasi haydara ɓe eri tan laamu ngu koɗe timminta sarɗiyeji e toɓɓe ciifodirnoɗe hanadira nde laamu ngu ɗoftoto ɗen gueɗe kala hawde saamu gonɗen ala kala ko heptina eɗen gueɗe laamu ngu ɗum jeeyi sababu no ɓe kolliti safara wodata yoga e cuuɗi safara tawiteɗe nder leydi ndi Sénégal suudu sarɗiyeji ndu leydi Sénégal Ousmane Sonko kawoni gardiɗo suudu ndu ɗum ko caggal nde yimɓe makko hewɓe kay guitta e gouvernement mo leydi Sénégal oɗo saa noon o fotti hen hewɓe hen toon to assemblée nationale mo leydi Sénégal ko wayno Maymouna Dieye ko jagorɗo wonno e gouvernement makko ñalawma hanki o toɗɗima ɗum toon to suudu sardeji ndu leydi Sénégal conseiller technique taw koto joɗorde makko ɗo kanko Ousmane Sonko oɗo saa teskama o toɗɗima hewɓe kay ɓewo renduno golle nde o wonno jagorɗo ngam tekkinde kene tolno e toɗɗale sappo woni ko waɗi toon ɓe remoɓe tawiteɓe diwan Dagana ha to Rosso Béthio hollinoɓe mette mumen e seppoji ñalɗi jawtuɗɗi ha ganduɗa ɓe eri tan ko jagorɗo jeygu o nde accitta golle mum ko ɓuuri yawde e yaccade on jagorɗo noon ɗaɓɓirinoɓe yoɓe joddo ɓe kalda kamɓe noon ɓe kolliti ɓe cohlani joɗoɗade e jagorɗo ɓe cohli tan ko foti haalede ko yo rewne e conseil hakkude jagorɗe rewne ɗon beele gueɗe ɗe kala ɓuura tigui wawde yuɓɓinede e dow oɗon fannu ko ɗum ko noon laamu ngu ƴetti pellital yowde kala ko fati e gaddogol maaro caggal leydi Sénégal beele ɗin maaroji kala mbawa tigui kañumne yeeyede ha ɗon kay finoɓe e nder on diwan kala kolliti laamu ngu wona tan ndeme mbaɗe ni ala wona tan min gaddi awdi kono yooɓe miijo coñal so tawi soñama koɗo hen maaro holno jogori yarude caggal teskede cuuɗi moftirɗi maaro ɗi kala ne keewi tep kanji kala koɗi lambuɗi jeheten ko ton to wuuro teddugo woni Touba wonande nden ka e kisal koko ɓeyda hakkude jeeɗiɗi e jeetati woni heccenke hanki kala ɗum noon taw koye patrouille tugganma tan 21 heures ha fayanma nonne kadi 6 heures subaka jeeyi sababu noon ken tolno 31 mo yahata haaju mum woni ko nanga taw ko yona patrouille kene foto wonde otoji kene foto wonde otoji nayyi nanga nawa fourrière kamɓe motoje kewɗe no fewi ko wona ɗum ko kene foto wonde temedere no gasi joyi PS carte d'identité woni ko tetta hen oɗo saa ko élément ji kewɗi ƴetta ngam oɗo saa toppitade ndenka e kisal heɓanade maggal ngal Touba 2026 taw kadi ko 17 safar hitande 1448 fergo annabi o sallllahu alayhi wa sallam jonde mabɓe adide huccande e ɓooje e peeje e kade e jiɗade kala ko fati maggal ngala jogori nden jonde laatade ko 11 nduɗo hen lewru
woni aset paduɗo hen no so haaji jomiraɗo ɗum noon waɗata koto résidence khadimu rasulu ahmad bamba yeeso juma mawɗo mo touba taw kadi yewtata hen koye dow yamirore khalifa o woni ceernajo biteɗo bas abdoullah khadiri ko on wowi yaltinde ɗin konguɗi kanko khalifa o henna keddorɗen koye leydi sénégal jeyten ka toon to thies ko cum musɗo waɗi toon taw koye foire jeere yeeyoɓe kene tolno e capanɗe tati kantin woni ko sumi hen taw kadi jeeyi sababu nguɗon cumu koye ciggam kuura taw ko pirtoje ko ɗum woni jeeyi on sababu kono enquête aji kewɗi gudditama e dow oɗon sifa gartaten koye ñawore taw kadi ganduɗa gartaten koye ñawore wonande zérom bandiaki mo ganduɗa ko garde corps keptinaɗo e nder leydi ndi sénégal kono kadi kam joguino nden ka e kisal Mimi Touré nde wonno hoore jagoɗo leydi sénégal simper woni inde makko kanko noon e biyeteɗo Sakori Ka kamɓe ɗiɗo kala ɓe darima e yeeso tribunal de Dakar ɗum ko ñalawma hanki o kanko ɗo hen wonande kanko Zirom Bandiagui wo tumira noon ko gueɗe kewɗe kono ko ɓuuri tumirede ko hanki ɗum haalaka toon to tribunal mo Dakar wo tumano koye mayde gendarme ɓe ɗiɗo woni Didier Badji kamine wondi kadi e Fulbert Sambou ɓe ɗiɗo mayɓe ha hande jiita gandani holto mbaɗa hen goto tan yiitano keddiɗo kam yiitaka ni hen koye on sifa o nanggano kono ñalawma hanki o ɗum kam yejjitama on dossier koko wira kono ɗum ko noon oɗo sawa nanguira ko jogade armée ji ɗe alda yamirore taw ko neɗɗo goto tan wi yirimo armée addani dalilaɓe ɗo ceergo holliti kanko goo ko garde corps ɗiɗi omo foti joguitade ɗum jeeyi sababu o joguiti kono kadi armée mo joguiti o tottimo ɗum ko biyeteɗo Kakorika on noon e hoore mum holliti yeeyanimo kañum tottimo kañum wona jeeyowo armée kankone o holliti o sodani armée o on noon holliti bammuma ko joguinoɗo armée ji e dow sifa yamirore ko ɗin armée ji goni donaji gonɗi ɗon ala kala goɗɗum ko woni hen sakkani yeeya armée ji kono ɗum ko noon passeport uji diplomatique tawaɗe makko ɗi o holliti wona faux passeport uji ko tottaɗo tottimo ko Mimi Touré nde tawno kanko wonno garde corps oɗon e appartement résidence toon to Sara galle lamorgo to kala ɗo wonnoɗo kala o holliti fo mum ko tottaɗo caggal noon hanki o holliti hen ko laaɓi avocat makko maître Thierno Yum holliti wonande kay dossier makko ko vite ala kala ko woni hen procureur noon ɗaɓɓiri ñawowo nde o taƴante duuɓi 5 e kaso beele kadi o yoɓa million ngaji 5 ko wona ɗum ko noon wonande Sakori Ka on noon duuɓi 7 kaso million ngaji 2 amende wonande noon ñawore makko jogori samde ko nogasi 2 ndu lewru ndu gonɗen to tribunal mo Dakar o nanggano noon ko guila nogasi 5 lewru septembre 2024 taw koye nguɗo en laamu tuumimo juuli makko ne moddi e fitinaji bannoɗi e laamu Macky Sall kanko wiyeteno omo ƴetta nerveji ɗi ngam wallidde laamu Macky Sall e oɗon saha kala kam ko jofono peɗeli wo yeddi ɗum ha mimi leydi holliti kala hen yo dalilaji gadde hen ha wawa fawede hen gartaten koye nanguiraɓe guyka yannoɓe e point veuve ɗum ko toon to Louga Thiès ha fayma Tivaouane Touba kamɓe noon caggal nde saami baɗɗo hoore mum ko ceernajo mawɗo ha nanga hen on noon woni Seydou Diallo nangganoɗo hen o sammini babiraɗo mawɗo no feewi biyeteɗo Bayel Sow mo ganduɗa ko duuɓi 94 yarata ko on woni gandi mawdi wuyɓeɓe on ne kadi wiyama hen teeb ngol laylaytol wuyɓe nana jokki taw koye dow oɗon sifa muɗɗuma Dakar haaɗi wonande moɓodiral yewtere ɗum ko ñalawma hande o TLP ɓiɓɓe guinenaɓe taw koye société civile yinnoɓe noddude windere ha tenti wone pelle darniɗe haqqe innamade wadde ɗo hen yewtere mumen mawde no feewi ko fate fitinaji baɗɗi toon to leydi Guinée Conakry ha majjina hen wonande gandiji ɗiɗi mawɓi yaadiɓe FNDC woni Funyemangue Oumar Silla ɓurandirede Billo Ba ɓe kala ko hande waɗi hitande ko Munna
ko Dakar holliti ya dani ende jonde haylo peddum hadama nyalawma hande o dumuddi kumpital mene demgal pulara e ndera gendi leydi Sénégal paadena ko ton to leydi Mauritanie la cour d'appel de Nouakchott ñawtima ñawore ñawanode faade ɓen rewɓe sarɗiyankoɓe ɗiɗo taw kadi nanguira tan ko message uji ɗiɓe jaltini e réseaux sociaux taw kadi laamu ngu nanguiri ɗum ɓe jenni ko laamu ngu ɓen rewɓe sarɗiyankoɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa ñawore mabɓe wonno ko duuɓi 4 e kaso wonande noon tribunal ngal usti ñawtiɓe duuɓi 2 e kaso kono duuɓi 5 ɓe gotantake tene kadi ɓe ngala fodde haydara ko fati e banggue gueɗe e ɗiɗon fannuji kala mumena kamɓe noon koɓe yaadiɓe fedde dariɗe haqqe innamade witene Mauritanie ɓenne kadi kolliti hen mette mumena mawɗe no fewi woni ɓen sardiyankoɓe ɗiɗo Mariam Cheikh kame gemmo ashhur ɓe hen ɗiɗo goni dumbaɓe e nder kaso mo Nouakchott Mohammed wuldu Cheikh Al Azwani horejo leydi Mauritanie joɗodima ɗum ko hanki o wo joɗodi koye nelaɗo mbadi keridi jagorɗo affaire étrangère mo leydi Somali ngol woni jillumuma gadigo faade leydi Mauritanie wo yettini ko message kanko nelaɗo ko Ali Mohammed Oumar kanko no waddi ko ɓatake horejo leydi Somali ngam ɓeydude jokkodiral e guille cehilagal kame golle kala hakkude leydi Mauritanie kame Somali jonde wattore capanɗe 5 ɓiire jonde ɗum ko Croix Rouge mo leyɗele arabeɓe fuɗɗima to Nouakchott laamugo leydi Mauritanie e gardugol Prince Abdallah Ben Faisal Ben Farah ko on tigui ɗowi oɗon sete hanki onon ɓe dañi jododade horejo leydi Mauritanie ngam artude toɓɓe kewɗe ko fati darde Croix Rouge walla ni ɓen Croix Rouge mo leyɗele arabeɓe ɗoffidirde mo Croix Rouge mo leydi Mauritanie ngam ɓeydude darde e nden ka e kisal e mahade nokkuji kewɗi e wallidde ñoolaɓe hewɓe taweteɓe e nder leydi ndi Mauritanie Rosso Mauritanie Sénégal teskama Rosso Mauritanie o feeri oɗo saha hewɓe taccoɓe ene jogui en caɗele mawɗe no fewi ha tentiɗe balɗe kala ya ngala o ene ɓitti no fewi jeeyi sababu onon ko kene tolno e 80 camion fonnoɓe rewde to poste kelola ko Zamala faade toon to leydi Mali eɗen gandi toon koko uddi toon wonande ko groupe islam nusratul islam wal muslimina ko ɓen guddi ngol lawol jeeyi sababu noon ɓe kayliti heftoyde Rosso Mauritanie faade Sénégal ƴewde yaade Mali faade ha toon to Burkina Faso taccugol mabɓe ne ƴettata no fewi sabu eɗen gandi wonande bisuji mabɓe ɗi walla camion ngaji ɗi ko mawɗi no fewi ko wawi newde feeri ko wonata hunde hewde no fewi ɗum jeeyi sababu o saaha taccoɓe keerol hakkude leydi Sénégal e Mauritanie Sénégal ne waɗi caɗele mawɗe no fewi a tenti noon ɓen taccinoɓe otoji mumen jagorɗo keddoɗen koye leydi Mauritanie gartaten koko fate banggue wonande ɓesguji finoɓe to Adel Bagro kamɓe noon ɓe ceppi hanki o toon to place de la liberté ene tawi nder Nouakchott ɓe ceppani ko booli mabɓe ɓe kolliti gila tan wonande kay ngol lawol fuɗɗa hande gasani teni toon koye jeune enclavé koɓe goni toon e Djoukia ɓurti alay saago ngol gasa so tawi ndungu ari ko caɗele mawɗe no fewi ɓe erima noon laamu ngu nde wallataɓe beele ngol bolola ngol Adel Bagro faade toon Amour Dia nde gasata ɓuuri yawde e yaccade woni koɓe eri horejo leydi ndi joguiɗo konngol kaldigal dialogue national mo leydi Mauritanie Moussa Fall erima subaka hande o wonande ardiɓe partiji ɗi kala nde ɓe kawrata altina paɗoɗo hen o ngam jokkidde haala kaldigal ɓesguji leydi saabu alay saago leydi haalda beele wonande kam oɗo hen horejo leydi ndi ko nokkude ummorde makko walla la hakkude parti laamu e partiji keddi ɗi eɗen gandi yowre mawde woni ɗon caggal nde luure kaldigal laati ɗon gendarmerie national mo Nouakchott leydi Mauritanie ɓe kolliti ɓe teeɓima jeeyo hen goto ko debbo kamɓe no ɓe jeeyata ko huuɗo mon ko ken tolno e kiloji 5 taw ko hasisa
ken tolno e kaaje ɗiɗi taw ko cocaïne mawɗi no feewi e poɗɗe kewɗe taw ko drogue woni ko terta e maɓɓe ambulance uji kewɗi ɗiɓe ambilta ɗum e gueɗe kewɗe ɓe ɓettirta e gueɗe kewɗe ɓe duppirta ɓe tayna o cocaïne kala tawama e maɓɓe ɓe jeeyata ɗum koye nokkuji mantiniɗi ha tenti yoga e leeɗe oɗo saa noon leskoji ene jokki e ngol laylaytola beele nangude heddiɓe to seli baaɓi toonne kadi finoɓe toon kolliti ko ɗom ka mawka tawa toon tenti noona yoga e leeɗe ngala ndiyam ha hande ɓe keɓanin ko laaɓi wi cheikh a battor wuldu adiba holliti ɗuma wonde ɓe jogui ko caɗele ndiyam ɗi kuppiraji ko musli hewɓintuti koye boyli fina tawa sahana ɗar tawani ndiyam hori ɓe eri tan wonande ko cetal tambingal ndiyam ɗam nde wawata kay timminandeɓe beele jomin jalta e ɗom ka ha laaɓa sengi wi to Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali fiyande wannode toon to Anifisa armée leydi Mali holliti e nder ñalawma goto tan ɓe mbari kene tolno e 150 joguitiɓe armée ji liiƴinoɓe e dow maɓɓe taw koye piyanɗe 6 to banggue avion ɓe ndirguiti autoji 6 harbiyankoɓe kono kadi motoji 4 en wonde camion ngaji citerne kewɗi e nder opération jaune ɓulli kesi on diwana Fadjiola e nokku mbiyata a Maraka ku ɗi nokkuji kala e Fara Bougou ɗi nokkuji mbaɗi hen piyanɗe 10 ɓe keeɓi hen pandale ɓe mbarmini ɓe gañi ko heewi fiyande wannode toon to Anifisa eɗen gandi nde fiyande ko hakkude armée leydi Mali e wallidi mum Robela e wallidi mum wonande Africa Cos mo ganduɗa ko leydi Russie naɓe ɓe kaɓata noon koye rebelle mo Al Jawad kame wallidi mum woni jenim e groupe Al Qaida islamique Maghreba ɓe kala nangodiri nde fiyande wulde jaw ene wuli ha tension ngabbi toon ñalawma hanki onon convoi taw ko armée leydi Mali giwɗo to Gao faade toon to Anifisa ngam wallitoyde konin koɓe leydi Mali e wallide men ɓe Russie juukiɓe toon e nder cas militaire men aɓe nawanaɓe noon ñamde e jaram e gueɗe kala on convoi ɓuuri autoji kewɗi no fewi taw ko blindé ne wonde hélicoptère aji kami avion ngaji dow e kala saaha armée leydi Mali holliti ene bomba ko waɗa ɗum ko noon rebelle mo Al Jawad holliti tiniɗo ɓe pofti ɗo ko al mustarata kono kadi ne rewidi nateɗo ɓe garat ɗo kañumen kam dirani ɓosani ko waɗa ɗum ko noon armée leydi Mali holliti hanki o tan waɗi ken tolno e frappe uji 6 taw koye ñiɓirde e nokkuji ɗi tuuma rebelle mo Al Jawad e wallidi mum enen goni e ɗiɗon nokkuji kala a mumen ko wonde kala ma en garto e oɗon kabaru so tawi en keɓoyi ko ɓuuri hen labde jeheten ko toon to Ségou caggal balɗe juɗɗe wonande caɗele kuppiraji kuura e ndiyam kala hanki o ko camion ngaji citerne kewɗi kay ne wonde convoi kañum yetti toon en addi carburant kewɗo no fewi ngam teskede ngakkugol ha tenti noon hôpital mo Ségou keɗoɗen ko toon to Ségou gurdam ceerɗam ɗam meeɗa teskede woni ko feeñi toon gertogal yaade ha ujunere walla ni 800 ɓe kolliti ngol woni goho e nder histoire kono kadi Bamako heeɗanen caggal yoga e leeɗe yiide hen tew wona hunde wemde tenti noon kilo tew ko hakkude 900 e ujunere meeɗa kay yiyede kono kadi hollira ko wonande nokkuji kewɗi to daabeje giwanno kala ko sattede mawde no fewi ɓen buuseɓe hay tefankoɓe kala guuri koye kaya mbeya musto no fewi Bamako ɗi dumunnaji kala ko kuppiraji ndiyam gulɗi jaw wonno toon ñalawma hanki onon ndiyam fuɗɗitima artude kame courant ngam teskonode ko caɗele sabotage kono sa gueɗe kala dewi lawol keɗoɗen koye Bamako commune commune mo 5 Bamako ɓe kolliti koye fayre mawde ɓe goni hitande 2025 yawtunde tan ken tolno e 770 dewgal woni ko huma e nder mairie ndi e nder memden hitande ujunere e 315 dewgal ceerle woni ko ari e nder mairie ndi firti noon so tawi ceerle ɗe ɓuuri hewde e dewle ɗe ko caɗele bonde no fewi saabu holliti wonande ene dirtodiri ken tolno e 156
ceergal hakkunde 2025 e 2024 holliti de cedere sago loskoji kewɗi mbawa waɗede hena ɗum uddi kumpital men ɗem ngala pular e nder gendi leydi Mali paɗena koto Guine Conakry woni koye sunare mawde no feewi ɗum ko jaltugol aduna kikiɗe hanki o biyeteɗo Hadja André Touré wonno ko joom suudu Sékou Touré lamɗo leydi gadiɗo mo leydi Guinée kanko no o yalteɗuno ko toon to leydi Maroc Rabat ɗo yano safroyade duuɓi nayew e hewde ɓandu ɗum nawnomo safroyade toona ko hanki o yalti aduna hoorejo leydi noon windi hanki talkuro faade histoire makko kono ɓe kollitima ɓe gartoy hen gam yuɓɓinoyde ñalɗi jenayse makko on communiqué maɓe jaltinoyduma duuɓi ɗiɗi walla mbiyana hittande tengu rengu wonande kaya ko FNDC ɓe ganduɗa ko société civile da catal darnagal gila tan 2019 ɗum noon ko yidde kaya haɓade ngan sanga Alpha Condé jinnoɗo waylude turnoɗo leydi ko nden ngal catal darno kebbinno ngal seppoji e nder leydi Guinée ko waɗum ko noon gila tan général Mamadou Doumbouya ari gila nden noon ngal catal wuuri caɗele mawɗe no feewi wonno ko jeenaya taw kadi ko juillet 2024 duuɓi ɗiɗi koɓe munna wonno ko jeenaya 2024 sanga 23 heures ko nden ɓe bifta woni Oumar Silla di Fuñemangini wonde Billo Ba e woɗɓe kala ha hande anda kaɗoɓe nawa wona rewɓe mabɓe wona ɓiɓɓe mabɓe wona sehilaɓe mabɓe hay goto anda ɗoɓe nawa pelle kewɗe kaali en kono noon arani ɓe galleji mabɓe ko ɓen bugiɓe nawiɓe joofa en piɗel ɗen ko laamu ngu guila nden noon ha ɗo laamu ngu koko sali yaltinde hen hay konngol gotol gila tan ɗi sumgoji jawti ɗi mbanno ko ñande 31 lewru mai guila nde noon ha ɗo hen sarɗi yankoɓe cuwa taw joƴƴinede toon so sarɗeji leydi ndi e nder loi Guinée noon wonande kay so sumgoji jawti ñande wonande jencude ndi hokkira ha laaɓi ko ñande hen fuɗɗoto ɗon e balɗe 30 so timmi ɓen sarɗiyankoɓe poti ko joƴƴinede toon to susarɗeji leydi Guinée so firtaki jogori latade ko 15 lewru juillet ndu gonɗen ko nden sarɗiyankoɓe hesɓe ɓe ganduɗa ndu suudu wayru ndu taw kadi ko gila tan 2021 derguitede laamu Alpha Condé ko ngol tan wonata goo ruttitade ɓe sarɗiyankoɓe lomtotoɓe CNT toon susaɗeji leydi ndi caggal ko ɓesguji leydi ndi woni ko suuɓiɓe jeeheten ko toon to Niger ñame hanki o ko jonde towde yuɓɓina toon hakkude jagorɗe affaire étrangère ɗe AES Mali Burkina Niger tawtorede Abdoulaye Mayiga kame nanditiɓe muɗoma kono kadi heeɗanen caggal jagorɗo affaire étrangère mo leydi Russie woni Sergui ɓe mbawi tigui tawtorede kamɓe kala nde jonde wadde ɓeeto golle hakkude leydi Russie kame leyɗele AES ko wona ɗum ko noon wonande Russie woppata AES ten ma ɓeydi golle e jungo e hattan e doole e peeje kala ha ɗe leyɗele kay ceerta e caɗele Abdoulaye wonande jooɓo holliti jagoɗo mo leydi Mali wonande leydi Russie ene ɓattodiri e AES tene serane kala saha wadde balle mumen jeeheten ko toon to Guinée Bissau wonande dawriyanke biyeteɗo Domingo Simon Pereira hanki darima yeeso tribunal mo militaire to Bissau kanko no o tumira ko yinnode wadde kuddata octobre 2025 ngan sanga wonno ko laamu Oumar Sissoko Embalo toon to Bissau tuma yaltinde ken tolno 3 millions koppareje franc CFA ngam yidde wanjude hen ko gila noon hanki waɗarima yeeso tribunal ko wona ɗum ko noon wonande procureur holliri kay ko yo dumbe taw haade ñawore makko samde ñawore makko noon ɓoyata sama kono ɓe ɗaccitima o hooti galle makko woni nden kay kisal kono ɓe dokkirani date nde ñawore makko foti samde Congo Brazzaville horejo leydi ndi fuɗɗima artirde ɓesgu mum taweteɓe toon to Afrique du Sud ɗum koye fitinaji e ñalɗi ɗi juɓɓinno wonde hoɓɓeɓe yo jaltu leydi mabɓe ken tolno 60 wonande Congo Brazzaville naɓe fuɗɗima artude kono ɗo sa laamu leydi Congo holliti ko kala jiɗɗo artude
maɓe balluɗum no artiri Eswatini ko leydi sifondirnodi États-Unis de Amérique ne jaɓɓo hoɓɓe riweteɓe to Amérique wen peƴƴerde riwaɓe adide hanki yettima to bowal laɗe de woje ngal Eswatini wi noon ko HRW Human Rights Watch taw ko fedde darnide haqqe innamade ɓe kolliti ɗe gueɗe kala ko ciifande haalisaji beele Amérique so yaltini ɓeena daña ɗo nawi ɗumena joolam jaɓeri paaɗena ko hakkunde États-Unis de Amérique kame Iran wonde no Donald Trump wiiri hankini wonde dartingol jeegue gasi ha laaɓi hakkunde Amérique kame Iran ala ko heddi tan so wona hankkadini kay e kala sa Amérique fiyat tan no wiiri Donald Trump o jamma beeɗoɗo hen noon wonande Amérique aynima toon misilaji gulɗi jaw jagorɗo mo leydi Iran holliti 14 neɗɗo mbasi pittali mumen e nde fiyande ken tonoy capanɗe jeetati mbawi gañade hen Iran kañumne ɓuftinani niɓɓel subakande weddima kañumne misilaji e doronaji faade e ñiɓirde koninkoɓe tawete to Golfe to Bahrayni ha toon to Duha walla mbiyen to Bahrayni ha fayenma toon to Koweït kono ko wona ɗum ko noon Bahrayni holliti wonande teɓɓima yogay doronaji pettanɗe kewɗe noon teskama toon guddeten ko toon to leydi France caggal nde o ñaawa lebbi 15 e kaso woni Marie Le Pen holliti ummini campagne mum ngam heɓanade sungoji 2027 tijjaɗi hakkunde avril dawal gadigal e de mai wonande dawal ɗimmal musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko Saydou Abouba ketkimalaki jaam jamal hiiranen